بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلقنا لنعبده وكتب علينا خمس صلوات وأوجب علينا أداءها نحمده جل وعلا ونشكره ونصلي ونسلم على أعلم الناس بدين الله وأحسن الناس دينا وخلقا نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين موسيقى جبت تدو بي طولو دا بي ليلو مجو بي مجو بي دينا ينكو جي هل أي ينكو جي كرمكو بي تاليبا بي جمع وندا لكا جد دينا تي في جد دينا تي في وندو دي الليفي e diri wallidirteede dude dina tv ino salminaw hedem yetta Allah tabaarak wa ta'ala e dow neemaaji makko din e dow mojjereeji makko din e dow meden Allah tabaarak wa ta'ala o tagi en fi rewmo o windi o farli o waddini e dow meden waqtuuji jowi juuleteedi e den nyallal gal o fawi e dow meden o waddini en tuttugol dido waqtuuji jowi kala reeno do dido o reeni diina kan kala mo dido yeebori hare diina kan yeebori mo heden toro Allah tabaaraku ta'ala yo beedi jabbi kisi e dow burnaado tagge fonulira yum meden woni annabi meden Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam Ya Allah tabaaraku ta'ala beedi jambe kisi e dow o do nelaado o do annabaajo muniraado yurmende o yottini jina kan o laabani mofta de reedu ma min khairin illa wa qad dallana ilayhi sallallahu alayhi wa sallam wa ma min sharrin illa wa qad hadharana minhu mojjere ala sina o do nelaado o tindini en faade e maye bone kadi etana ala sina o do o rentini en e mudum ya Allah beedi jambe kisi e dow mabbe Yo Allah beedi jambe kisi e dow yimbe bele bo mabbe e sahaba mabbe ben o duumina jambe kisi on e dow mabbe ha nyande kanko Allah tabaaraku ta'ala o taggileeji din e kammuuli din e ko woni e majji kon e sikkante dubbe dude diina tv hande ko nyalaande meden jaabagol lande ka lefol meden do ka bolol meden do e dow ewi e ewnande de do jokkorde woni dido telefonji haray gamal gal no uddita musibe ben haddude lande den hiden etade yimu meden mido samina karamokobe tolibe de do mojobe karamokobe tolibe ka galleji mudum hino yetti tammudum hino layyi hore mudum hino duiti doygol mudum hino duiti fowtaare wonkiiji muɗum ino darani kaaɗo diina ino yottinde diina kan e nder ɗiɗo réseau sociaux ji e duɗe meɗen miɗo salmina docteur Mouhammad Julde Bari Senggo Bahrain mi salmina docteur Mouhammad Wuri Bari Senggo Conakry Ga mi salmina docteur Kula Senggo Sierra Leone e docteur Miskine kazalik mi salmina docteur Ibrahima Diallo Senggo ka ambassade Sierra Leone Arabie Saoudite mi salmina docteur Mohamed Tahir Diallo Senggo Dakar mi salmina docteur Mohamed Ba Senggo Guinée Conakry mi salmina karamko be mede wala Cheikh Omar Bari en mi salmina docteur Mohamed Soley Diallo Ba mi salmina oustaz Mohamed Hafiz Sow en e wobe ro be do ga diina dari be darande ko dari hande ino wallitaade kaado diina ino sakitude ngal do gandal hare musibe jubbe teddube be do karamo ko be sibe seni ke be maaki ha boyi e de yela no be fowtaare sibe fowti ke nen kadi de ngara pay payta batte pakkeji mabbe iden toro Allah tabaaraku ta'ala yalla yobbe ko buri mudde e joddi haray sikko meden no ardini do landal landal hittungal himmungal humondirgal e julde nden haray den tori jama on heda gollandal ngal
e bawo dum ndaren no jabo rengal si tawi ko anduden woni ko landi si tawi na ko anduden marani anduden insha Allah fal yatafaddal as-sa'ilu mashkuran ma'jura assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh as-sawal wa jawab loka tudina tv wa alaykum assalam wa rahmatullah ikayutikum ikas julde ta arika julde de walwa fanaw atawi imamu hebi dadde dik atawti mo don ostal mini den dibi de yobita don haray ko fenni hawakan ka haray ko ya julkin hawakan ko ni mo don buri mo jude assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh musibe jube teddube ide gandi nooru ko e falho noppi din hino e fale bay haray si tawi landama o parler wadama hito gon towi en nanidi haray hande kadi faida alana ewna gol wondo arde e maada haray ala le fillo den ko be landi kon en nanidi woni tun haray idem fala bugade neygu hawru kun e der ko be landi kon do fi ko be landi kon do beeda bangirde sabu be wi ay fahma su'al ko nisful jawab si tawi landal famike gal faminike haray fekkere jaba won gol hebike landal gal fami do famini don si landal faminiaka si landal famaka hande kadi jaba won gol sellata e maggal sabu wonano landorano jaborte ko no famirano hare musiddo mo jarama en nani kanko o wi'i ko si tawi neddo ari juurugol o wi misal fana o juuli de imamul idi be salmini kambe imamu kanko immi ke timmingol julde makko den didi de heddide makko den ko honno o gerdata o fenyinay ka o suuday kono gallan dal do ko honto gal buri marde nokku ko e der waqtuuji didi ka futuro e ka geje wi en joni neddo ari julugol futuro on bawo almami o juli di almami on darde wotere tawi den don darde ko darde sakkitorde almami on non be tolike be tayike o tolike o tayodi e mabbe almami salmini kanko immike fi gayni tagol julde makko den ay pellet futuro o ko tati julete haray ko honno o do gerdata de ije makko do de o juloyta o wattida e de o julde o juri de imam do o fenninay o jangay fatiha isimore don ko noni go noni dimmo kaka geje si tawi le don wari o tay almami juli ka geje darde didi ka o tawti almami on don ka darde mabbe tammere juludi e mabbe tammere mabbe e naya bere mabbe be tolike o tolike be tayudi be salmini kanko o immike fi gayni tagol julde makko den bawo geje den ko nayi e mo heddori didi ko honno tottirta den ene ko yogitowo kako timminowo ko ɗum woni landal ngal ko honno o tottirta den ɗum noon kadali no wawi dogude e dendagal waɓutuji ɗin yo musibɓeaji ɓe tedduɓe haray landal ngal hingal hitti hingal himmi falillahi alhamdu en ala sincude ko jaabe e maggal wurinna hay ijtihad wonɗe wadde tinnare fi jaabagol ngal ɗo bal ko fillagol ko karamukoɓe ɓe yewti kon e maggal idan ɗo en filloto woni ñawore landal ngal ko ari kon e wallifande karamukoɓe ɓen e konguɗi mabɓe ɗin ka fatuwaji mabɓe o gueliki yo Allah yogu neɗɗo musidɗo on landi ɗon ɓuuri moƴƴude joddi o arsika hen hawrugol e sawaba o faminay ko yiɗi o yarli kon o jokkina hen musidɓe julɓe tedduɓe ɗoe garde e jabagol landal ngal nde ɗo julde hadihi sola nde ɗo julde yen footu dow andude ko si nde ɗo moƴƴi si dina kan wi'a goo ko si nde ɗo moƴƴiri goɗɗo si o wi'a goo ko si nde ɗo moƴƴiri goɗɗo si o wi'ane goo annabi meɗen muhammadin sallallahu alayhi wa sallam remaki awwalu ma yuhasabu bihi al abdu min amalihi yawm al qiyama salatuhu maɗum awwalu ma yuhasabu bihi al abdu
يوم القيامة من أمله أو من أمله يوم القيامة صلاته كنت أدتي حسبي دينيان دي درنغل يقول لي دي مكو دين فوق جل دي مكو دين ndé do julde non ndé do wonabi gol tumbi julide de ha rubba musallin fas-salatu tal'anha no heewi julo ara julde den hudude mo no ari hadith annabi sallallahu alaihi wasallam be maaki neddo jula o ari yende dargal julde den mondire wali sere tunde buge patte e makko o landito ko hondum ni dendi sere don tigi ma ko ko e wali sere den o wi ana salatuka أنا صلاتك فقد ضيعتني ضيعك الله أيبي لا يولى يبي باي أيبي لا يولى يبي باي أبني في أي يولى بني في مالا دونلو غونيني وندي هيبي جولو وتاوا جولد دينو غودو ديمو قران وي فويل للمصلين فويل هدي غاندي ويل وشدة عذابي وشتل لت بيتي ويل sabu ko fira ko fo e ko wayru fira ko fo ko tana hakkunde dum men wadun fi jahannam al wayl wadun fi jahannam wa waylu wendu waylu ko ayne wonde ga yite jahannama yite no moloro alla bone waylu e hakkunde be yube wonde al waylu bi ma'na shiddatu adhabin ko wiyete wayno ko ko cattal lette ka yiltirda woko tana ko wiyete wayno ko yettinaaki yelnaaki yalla dambe en joni non yimbe be andanda hore maabe e juulay ko no hebe wersindi juulde ni non seulement hebe wersindi de ka waqtu mayre fewno de juulete hebe wersindi gandal mayre han ko de tottirte kon hebe wersindi kadi e reenu golle be do be fu e mabbe be naate der o do wayno de Allah tabaarak wa ta'ala yuwtino ka suratu maryam o wi'i fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya allawi ulutini ba'u be do mudube be do nelabe annaba be sahaba be mudu ulutini ba'u mabbe himbe yebo be julde ada'u as-salata mi fijiri julde ne be yebinde kon non be hawroye e lette wietede rayuma no kure lettirde wietede way khayyu Abdullah ibn Abbas o firi aya o maaki do ngandi non Ibn Abbas o do kanko woni hibrul umma bi maana ko o do woni ko jibina ko o bo o adda ka burna do tagge fo annabi meden Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam be tokkumo be fembamo be tokkirimo tuta de mabbe barkinaade den be sekkimo be fawi soke o mabbe ka dure makko be maaki yo Allah faami o bobo do firo alqur'ana andina madina kan Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil alqur'an Allah faami o bobo dina kan andina mo firo alqur'ana si o do firi ko jonna do garanti de o maaki kan ko Ibn Abbas laysa ma'na adahuha bi annahum tarakuha bil kulliyah wana de fi allawi adaa'u salata bi yebi julde dem bi mana be tertike julu golde fewde wana do allah faadi o wi ko allah faadi akharuha an awqatiha be nenni de gaay fewdo waqtu mayre baawu dum kadi e tottiri ne no be faalira e tottiraari ne no bindi din addiri non de do julde o jangete as-salatu fann wallahi as-salatu kulliya julde den ko de faculté julde den ko de matière ko wadi so ndari karam ko be heew no tinni walli fi defte tawa den defte don ko yewtu tawo ko fi julde misal de deftere be de wonde jannude ka facebook do e de jannade ka dudal me e kaabeli hinde transférer ka page di me de wono lawol kisal wano radio dine USA wano dude dina tv e konko sorodiri e dude dina tv imorde o girde malal lawol malangal lawol dinaka ha daru fama e ko waywa mudu
ido fazi fu abdalla mum be ya en saidu andu dina kange mahin kange sai ido fazi fu di fazi sibor do de be mana surdi ele godo wado jano wietengo dude dina tv hede jano de de do deftere ton inde wi'e salatul muslim cerno on gina ka muqaddima haka de lanni don humudir e fi julde den o jande mayre daro kadi al kutubul fiqhiyya livre ji bi mana defte jurisprudence on ko wete sharia on kon on taway dame jane yaajude fensitade himmirade ino udita e defte den ko humudir e fi julde den limaza ihtimaman biha ka himmir gol julde ne tawde ne do julde ko hunde himmunde ka shari'a islam ko kayre woni tugal dimmangal e tugal islamu den joyi bal e der tugal islamu den joyi kadi ko de do gal do tugal wiete gal julde ko gal do woni imadu dina bi mana dimbal gal tugal den fu reppa e mum ga dina ko du wadi si julde ne yebbi kare dina ka yebbi ke si julde ne yeddi haray dina kan ka yeddi Abdullah ibn Abbas yu alla yurmi mu'maki ma min amalin fil islam tarkuhu kufrun siwa salat umaki golla la golle tengal ka islam tawa akitu gongal ko kefera ko se akiti awni kefero si najulle dalil makko ma ko annabi mede muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al ahd alladhi baynana wa baynahum as salat wa man tarakaha faqad kafar al fasl alladhi baynal mar'i والكفر والشرك الصلاة إن تركها فقد كفر. حديثي جدنا تونوني جنوني جري ويا جسرت لي وند كير وقول حق نمت إن هفر أبي وجود الناس إن أجتين دم وانت هفر بي سند بني لي إن بني راما أو كير وقول حق نمت دو الشرك وكفر أبي وجود سوا أجتين دهاري ويانتي كدينا كندي وجود تونوني كدينا كأندن داهور ما أقوم إن يهوند دم نوادي holo da hinde waddi jaba hinde waddi salo da hunu golde du wonta kefero kayret ko heddi ko fuka dina satawi hida gommini wadda gon gol siyasali ke wadde gol ko kontete da ko fasi kijo si tawi dum salande maden hin wondi e gommingol wadda gon gol wana korka kan e hajjo wana korka kan si atibi ke nyami sumay si tawi hida yiddi wadda gol sumay hare ko ake fero si tawi non hida gol ini wadda gol sumay yo kono atibi ke asali ke horu gongol ko wiete da fa fasi bi jawla ta ke fero sabu den danga ko yiddi ko e dewe den ko dum amma julde den kan si a acciti ni haysi da gol ini wadda gol mayre hare na juldo ko dum wani hare ittine fi julde den anden den andende anden ima mayre anden valeur mayre anden noone no de tottirte non anden ko wiete ko mécanisme mayre on bi mana kew kewuji din derton sewi sendi hoy koy derton ko tawata ko sunnaaji dinni ko farillaaji dinni ko yidaaji dinni ko anyaaji dinni ko bonnaaji dinni awa non tintini mo ine pidin e bonnaaji awa so tawi goten e bonnaaji din kadi ma anyaaji di yani e julde den ko honno de wattirte kuruni mekanizmi mayre on te usalato honno de wattitirte geren kadi ha ande kadi de tobbere de o musiddo meden landi e mudum do ko wiete ahkamul idrak hukmul masbuq hukmul mudrik hukmul lahiq ande ko woni nyaawore hewtitido julde kono tawa o hebi de fo e mayre e on tawa do no atta e golle go e julde den kono de o hebi yoga e julde den ko wiyete al masbuq e wiyete do lahi ko arbo fi julu gongol musalligi mo wondi ani e wari haka julide kono tawi be bantike e darnde mabbe sakkitorde den ka julde be bantike mai sabu sa wubi tun imam a woko diri e makko ka ujini don ka ruku hewtugol ma mo bantade ma habbirgol ma o bantike hare den don darde a perdine si tawi non ko darnde sakkitorde den hara ya wani lahiq hida mari baraji anni ye julu go julde jama kono ala ye julde jama de darajaji no ga ejo ima jeta ti yidi ngai batali ko andi dum do fonu do ande de si dum do yani e julde den ko ni wattite ande fi o sujudu sahawi sujudeje
wonan de gejji din mo duyti ma beedi julde ko honno o gerdata mo acci farilla e julde ne ko nyaawore hondo joggi mo acci sunna ko nyaawore hondo joggi si farilla acca ma e julde julde den de boni de fiw si sunna acca ma e julde den julde den no selli ko no be sunna on o huttane o tubane o sujjane anda si fadi do biji anda kadi ko wiete kon sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam faka'annaka tara anda kadi baadi julde nelaado den ko honno nelaado julinno hawa ani wasi asuti be hibi jula yeso mada sabu be makino sallu kama ra'aytumuni usalli juli reno yido mi do juli rano jonno be fati ke dum wulure goddum ene ngi yari be kono se andi no be juli ni non en juli ni non wa ana en wasi be yeso men ene julude kare ko watta gol hakkile dum musibe julde teddube e attenge ko musiddo landi kon neddo ardo tawi almami on e jama'un juli darbe didi neddo mo ari o tay almami on juli di e jama'un darbe didi o ari o tokki ke o juli di e mabbe didi be salmini o immi ke non joni fi gayni tago julde makko den ko honno o gerdata wiuden kamisan gal buri wende famude ka darsu on buri handude yanyede don ka futuro e ka geede sabu siko fana e anansara ko satti alado fana e anansara ko imamu du waddi filmingol e si tawi ko noddani sallijo yo rabbi hino hino wudi sabu o sallijo kadi rabbi no ho kadi na rabbi gol tudde rabbi nango ko gollal ganto yankowal e der julde gollal ganto yankowal bi mana ko sin ganto no wudi ko dabbi rabbine untu manno rabbine woni sallijo nanti na jama wonde julde bawo imam masalan jangi imam ala kanane si imam habbiri wona fu andata imam habbiri hare yo salli rabbi humpita jama wuditi don ma wonde julde de imam ka poditi don tabe andai ko honko fewda e julde ni ko dum addi rabbi ran wona hawta ko tur rabbina sa awi di kadi dum kadi yimbe be hawto kadi be name yiile makka no rabbinede madina no rabbinede ko gonga kono accen lando ko dum musibe julde ene makka ko dali kadina madina ko dali kadina wallahi hay karam ko be dina be kongudi mabbe din wona di dali kongudi mabbe din ko dabbi tante di dali kongol karam ko jo ko dalil famire kongol karam ko jo ko dore faade e dalil ko dore faade e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ila yani faade sunna annabi sallallahu alaihi wasallam qawlul alim laysa bi dalil innama yustadallu lahu mana kongol karamo kojo gando kadina ko yoda bitade dalil almami maliki maki sitawi kambe jangu be be yewti to kongol makko gol dare ka qur'an e ka sunna sitay feppo diri e qur'an e sunna e gol jette gol wallitore sitawi na dum haray gol woppeto gol sene dum do non ko kongol dendangal moddube ben kadina be fo be wiye zinu qawlana bi al mizan pesi de kongol angol balance yo balance pesi ko ko goddo yewti ko kadina ko alquran wa sunna qala allah wa qala rasul ko wadi si kongol cerno jo hauri e qala allah e qala rasul itu walli tora tawi wo podi de mum hay si ko hombo de are walli sabu naw annabajo wana o tabu donc na o rewete dofta gol kongol goddo tawa hingol wobi allah hingol wobi nela islam den doftare don ko lewiete at-ta'atu shirkiyya doftare shirku yankore ko detana sinahara o falju o anda o falji ankadi da jokkimo a anda o falji don hara istighfaru nyanda ambe dawo ko ya tubu to da kala tabaraka taala musibe julbe tiddube siddo mo o wi'i wonde neddo mo wari julugol o tawi darde didi julama kanko o wi ka fana kono wi den ka fana e alansara golla guda do sabu lasliyum julde fana e alansara ko ko sudete idan so immi ke don kanko ko hon ko mari ko landito do si ko fana e alansara ko si tawi o jangay fatiha o janga simore e darde makko be e darde di heddi ko dum o mar ko lando kono joni nabbe gal ka futuro e ka geje o jaboyte don ko yonay dendangal waktu di heddi tayyib e ko landal kadi
wana min Abdallah mum be ya fuda lande dingal ko landal boyu gal landal kingal hingal wadi ka defte hingal wadi ka fatwaaji kala ko be wallahi bi ala sinjude do nyaawore bal wana nyaawore mi tagide do bal wana ko wete tinnaare mi wadde do fi hikmindirgo di yaltina bi mana fatwa dum do wana gollal dal ko mi wondo egbide ko mi wondo fillaade ko karam ko be filli ko e ko be jaabi ko e bangi o do mas'ala imorde defte den e fatwaaji mabbe di sen dari ka hay'atu kibari ulama ma en dari ka majma'ul fatawa ma en dari ka fatawa ulama'i al baladain al haramain sharifain ma en dari ka majma'u fatawa ulama'i islam en yi en gal landal do en gal der ton e rahmuji e nimiruji sirtudi gal landoraani kono ko heewi ko ko dum do be jaabato e bayna kayfa yusalli man fatatu rak'atani ma al imam fi salati al isha'i ko honno julirta on neddo mo laawi dum ma mo faatori dum darbe didi wondude almaami makko ka julde geeje fi hebbi be landoro dum be wiya kayfa yusalli man fatatu rak'atani ma al imam fi salati al isha'i hal yaqdi al ula wa al thaniya aw yatimmu al thalitha wa al rabi'a ko landangal ko do enen o do neddo tawowo juli di imam on darbe didi imam salmini kanko mo hebbiri ene o do o yobite woni darbe makko aranere e dimmere e dite moja ka o timminay woni jul darbe makko tammere ene yabere kala faama do en do hara o faami mas'ala ko fu e makko o faamaari do non hara ko kala hande ko do wadi e yidi yo do faama moja audio juuti yewtere ne juuti ene video o juuti ma jaba wo juuti kono ko faamora on neddo ardo juuli de imam darbe didi tay deja be juuli no didi ka geje ma ka futuro ene o do o yobite woni darbe didi darnde makko aranere e dimmere woni konko imam juuli baa makko ka o timmina e woni darbe makko tammere e nayabere su'al wa fi hadha su'al jawabu wa fi nafsi su'al jawabu ko den landangal to tigi kadi jaba wam wolde safabe tu landangal hebi jaba wam wol o do neddo juldudo imam didi o taybe julino didi ko didi o julide mabbe be salmini kambe o yimmi ke non joni fi gaynta gol julde makko de o yobite woni darbe makko aranere e dimmere woni ka o timmina e woni tamnere makko e nayabere makko safami do khalas hare laabi lanni do hide jabaade ko hundun e mun baawo didi kala no tum hakkunde e yobitugol e timmingol ko iyal hadise goto woni ko addi kungu dindi di kala annabi meede muhammadin sallallahu alayhi wa sallam be maaki e der hadith mo imam bukhari e muslim filli do woni hadith muttafaqun alayhi be maaki idha uqimati as-salatu فلا تأتوها وأنتم تسأون وأتوها وأنتم تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا بما كم إن الله صلى الله عليه وسلم بما كي سجود لن در نام أرين هره إن يا وتو أرون دي هدون هنيو هدون دوغا تسأون السعي والمشي وتسين دي دي as-sa'yu wa yadu deedu mashyu wa yadu wugganda andi joni si bi wota en wuggo itti e sikke wota en dum ha si wi amo ta musu itti e sikke henke dugol be maaki are julde den hare be yara doyi wota aru julde den hidon wuggo wa alaykum as-sakina are hara deedere no e modo de do haraka julide may do haraka julugol fama adraktu kala ko hewtiti dum imam o tawdon hibe luttiri e der julde den kon fa sallu juri de mabbe wama fatakum fatimni kala ko tawdon be juli ado ono mum hewtude hare timmine ono timmine ono
odo hadis ko hadis Bukhari Muslim filli en der hadis goto imo mari ton fillaye go kadi ay bi riwaya ukhra wa qala wama fatakum fa'udu e on ton fillaye ne laado be jabbe kisiwone mum maki kala kon ko tawata fatike on bi mana on tawdum on julama kadi julde si on timmindini e makko ko be timminiri kon do imme yobi ton dum don imme yobi ton dum don e ko dum wadi musibbe julbe teddube maliki yanko ben maliki yanko ben e odo makete do imam muhammad odo ko minan hanafiya be do be yari wonde anna al-masbuqa yaqdi awwal salatihi fi haqqi al-qira'a wa akhiriha fi haqqi at-tashahhud وذلك عملا بهذه الروايه التي ذكرناها عامفا مالك يعقوب بن محمد غاندو مولانا حنفي يعقوب او ماكي وندي ندو هيوتيتيدو ندو هيوتيتونا نانا هيوتغول المدرك والمسبوق مال والله كومبو ميتي مدرك كو ندو اركو تاوي امام وحبري الله اكبر تكبيره الاحرام فديك جايني kono kaka darde makko aranere o hewtitimo ado imamu wadude ruku mu on nafi banto odo ko mudrik oriete ko muni al masbuq ko nyaawore on den non jokkuden do hiden janto al masbuq ewi wo huwa man sabaqahu al imamu bi ba'di rak'ati as-salati aw bi jami'iha أو هو الذي أدرك الإمام بعد ركعة أو أكثر. ببينهم وحكمه أن المسبوق إذا تخلف في صلاته بركعة أو أكثر فإنه يتبع إمامه فيما بقي من الصلاة ثم يأتي بما فاته من صلاته فلو أدرك الإمام رافعا من الركوع حين كبر للإحرام لم يأتي بدعاء الاستفتاح كرم فوق بن حمد مدركو نغاندي كو اردو تاي امام حبري ما حبراري كونو امام هيوتو ياري كروكو ساكو يي بانتيكي مسبوق كون تاودو امام بانتيكي كروكو او غايني جانغول فاتيا ماكو سيموري ماكو دين او حبري يي كروكو wiigol makko naati tawa imam bantike ma naatugol makko imam no bantade hay sitay baawo baawo be gaynaari bantade sitay imam kam bantike o kanko imam o woni nyintinte do innama ju'ila al-imamu bi mubtada bihi imam o ko nyintini jonno bay atawi o bantike karuku hande kadi den don darde alan sabun kun hadis annabi meden muhammadin sallallahu alayhi wa sallam imaki من أدرك الركوع فقد أدرك الصلاة. إذن عندي هذا الحديث كو إمام البخاري ولكو يلتنين. بما كلا هيو تتيدو. إمام مالك إنو أدي هذا الحديث كموطا. بما كلا هيو تتيدو. ركوع. بمعنى إمام نؤجني وبانتاكي تاو. كركوع. سا هيو تتيكي مولون تايكو باو مكو بانتو يدا. وبانتي بانتي دا. ناكو بيتاكم بانتو بيتاكم. Si atti ke imam banta gol o gina gol julde ma boni si anya imam banto di julde ma anyama naam ko ya accu imam idza fa'ala fa'al naam idza fa'ala fa'al si imam wadi wada si awadi atto imam julde ma boni si o wadi di julde ma anyama si o wadi awadi julde ma sendi jonno si tawi imam banti karuko abanti ke kontu den don darde habide ko hadis mo imam al-bukhari filli an woni odo masbuq tawdo imam bantike ta ruku joni o hoti e darde fi yo yonka sujudu makko ma o hebi no darde ko kadi mere tawdamo ko nyaawore dum nyaawore ma den wona yewtede do e yi hadiseji den hadise goto e riwayaaji dum didi wa ma fatakum faqudu kon ko laawi on ko waawano hewtitaade tawdo julama kon ما كتمني أولوك حديث مو أبو هريرة فيلي
e o yafinda yimɓe maaki o ma fata kum fa atimmu. Konko laawi on kon, konko faati on kon timmine. Hakkunde timmine e tokte firtel ɗum ɗo ka pulan. Timmine ko ya kuntu ɗum ɗon no heddi e daande ma a huwwari tawde. Konko woni arde ɗon ya andu ko ɗum wonɗa timminirde julde ma nden. Bima'ana a tawi imamu ka darɗe ɗiɗi sakkitorɗe makko, kono an ko aranena ɗen ne ɗen ɗiɗi makko ɗon ko aranena ɗen ne joni ɗa heddore ɗiɗi ɗon woni fa atimmu. Amma fa'udu on, fa'udu on ko ya kuntu ɗe ɗe wonɗa juldude imamu ɗo ko sakkitorɗe ma ɗen ne. Sabun innama ju'ila al-imam yutamma bihi aw liyuqda liyuqtada bihi. Imam ko yo nyentini de de juuli juuda imam do hande kadi de do wona arane mani de ko sakkitorde ma den ni sabo wawata wonde wondo bawo imam mo ala e programme imam do mani ken ko be yari be wi do haray ko fa'udu an an haraya handu joni fa wondo yubitoyde bi mana de juula de tayarari ko yubitoyde e mala fi ko sakkiti de ko de nyamade dande maada ontini hakkude fa atimmu wa atimmu wa qudu timmine on ya andude do didi e julduda imam ko arane maaden ni. Fa'udu on kontude do ko sakkitorde julde mani de adduita den a yubitey woni si tay do faami kare ko heddane musibe julde tebe mas'ala on si tay a yari nyaawore ni ka maliki yankobe jogay yogay hanafi yankobe ben maliki yankobe e yogay hanafi yankobe wonde a yubitey woni haray a jangiray e den didi diide dum walu jangiray no dano ka didi arane maada den de yawdida ene dum hari a jangay faati e simore hi ene a fenginay no faati e simore hi awa ko non kadi warata haray ko non kadi woni ko warata haray dum ay hi e hore mazhab imam maliki um e yogay hanafi yakobi wono imam muhammad al-hanafi haray dum ayalti si tawi ayari shafi yakobi ayari ko be do shafi yakobi e be do hanafi yakobi burbe dudude be e ko be do hambali yakobi be nyaawi ko fatim timmine andi do haray darbe didi ko julda bawo imamum kum de do ko arane madan ko arane madan e jori si ko antu wonno julde a juri didi haray sakkitide mali didi de kono julittade don ko fatia jangata wattata simore a jangata finnina idan sa yari maza maza mazhabuji den don den a yari ko dido mazhabuji yari ko imam ahmad bin hanbal imam shafi e imam abu hanifa ko be nyaawi ko e mas'ala on haray don ko ya jangu fatiha tun ka darde didi heddide dum kadi suuda hara afinnaari ko duri jaba wo musibe jobe tiddo be aren ka denka ka tem ka yewtere de wona tim sedede don joni ha senni dire joni ko wete chondi ni ko e gube de be wiwo lakinnahu ريو والأمر على السئة فيجوز للمسلم الإتمام كما ذهب الشافعي أو القداء كما ذهب الحنفية والحنابلة أو الجمع بينهما كما ذهب إلى ذلك المالكية وإن كان الأيسر هو ما ذكر أول ما ذكر أولا مما ذهب إليه الشافعي والصلاة صحيحة في جميع الأحوال. En hawjudo nane wiude maliki yankobe bay ardi non ka bindite en ararika marjuhat yani yoge ka marjuhat en ararika raji ka raji on ka maliki yankobe e hore mum do maliki yankobe e hore mum hebe holli wonde daru di do di kala buran ma wo jetta amma shafi yankobe kambe be yari wonde kambe hanafi yankobe jogito wonde a yobite woni hambali yankobe e buyde maliki yankobe
en don be yaari wonde atimina yuri kono ko rabbi di ko o do fiyake ko fiyake yaajudo ndaru di do di ko buran mawo ndaru di do di ko subida e mudu wo jetta gollitira harabu baaki goddo go mo jettaari ko maako tay ko yaase ko jettiri ko dun do weldi sunna on ko dun do weldi ko wiete ko fiqhul islami ikhtilaful ulama fi al masail al furu'iyya ko karamo ko be nurrata ko mabbe heba famuji sertudi e mas'alaji di wona pille yankoji di tawaka ka dewe chaldi dewe de wona ka lasliji joni be yeddodira so tawi juulowo jangay fatiha e so jangata fatiha be yeddodira so tawi juulowo si habdilari takbiratul ihram so julde makko no selli ko ne bi julde so salminari so tawi julde makko no selli si sella dum be yeddodira dum fo be fottani wonde dum don ko amru musallam umur musallam ko be jangata fatiha ko be salmina ko be saldi goda su jula be wonda e laba idan ko sifade do chati woni ko boye mabbe jogi famu ferejo hare mo jokkuda do wo ko yurmede Allah wonda bay hare ko hore sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wonda hare do da ko buran ma wo e do ri yettabe imam ahmad bin hanbal be nyaawi mas'ala o be wi kambe ko burani be ko burani be ko jangoy gol fatiha o dum ara wattari simore suuda kan konta timmine woni e wi fi yen ko juluda ko bawo imam pellet walori teno wa annasa pellet garnga ko be daro pellet ko didi julda awa wata julde didi fewno julda didi den wona sakki torde maada a julda no didi attide den idan ango ko didi julda imam malo timmini nay kono an ko didi julda bay ko didi julda hara yaru wonde atimmina e woni ko dum buri nanade ko dum buri feewde ko dum buri walade e baludi be wi fi hen dum madama ajulari wi taake a wadi bana nyamaade a wolantaake fi yobugol ba nyawlaaki taw kon non ko nyawlida ko ko yaayubi jonno bay ajulari den don didi taw de bonirma hara wonari nyamaade taw idan luttirare wadetede bay awadaide kuntu atimmina woni suuda jangimo wala fatiha tun hara wadani simore dum ko wonande hobbo o arto tay almami juli juli di e jamaa on garbe didi e mo heddori yani o e mo heddori didi o juli di almami wadde dum almami salmini wonciti kanko yi woni fi ganta ko julde makko den ko on mas'ala wonde yewtude do biude karam ko be yewti ko duudi e makko haabe holli wonde al amru fihi si'a ya jabe de mudu yettu ko buran bawo sada fala sa ayimi ke janga fati si mori finnina sada fala kadi immo da janga fati ko suuda ara wa tari si mori afinnina imam ahmad bin hanbal maaji kan ko o subike kambe be subike holdum ya wadu ko mi sakkiti yewde kondo jangu fatiha ra wattari simore janga suuda ara finnari sabu pelle tare a julari didi izan atimina e woni do ngara yarte di al hadiso fa amma ma fa wa ma fatakum fa atimu ara yatimu wallahu musta'an wa billahi tawfiq turki allah tabaaraku ta'ala yu allah subhanahu wa ta'ala famin ka do dina o arsi kay kadi o huri nay ka do dina e do hara hide wela huru gorka turki Allah kuri kuri di shitani e konnagu ko woni hakkunde julbe ko gande hasida kuji e bonni diro ibde aybi diro e nyogi diro e hoyreji ko dugudu hakkunde julbe hande yo Allah ittu dum hakkundeji meden o wada bebe meden ne fu e den miran goto woni aden goto woni yidindirbe woni yurmundirbe wasi kay woni ko baaw karam ko ben jangadina kan e julbe mabbe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.